Assalamu alaikum bandiraɓe yeɓoɓe Ayaw Pindi TV on calminama e inde on manama e jettoje amin ɗo hande e commune mo Ranerou addi ɗo Pindi TV ko programme moɗo jogorɗo wadde ɗo le 13 le 14 et le 15 hade men woɗɗude e nder yewtere nde inchallah min jewtit ɗum eɓe gandanɗa hoorema ko kamɓe organise programme o kamɓe jeeyi programme o sukaɓe Ranerou ma kal hen ko mbaɗi fayida maɓe kalan mon programme o foof no yarata koye nder Pindi TV dañaton ɗum wadde naten e nder yewtere nde eɓe gandanɗa hoorema kamɓe jeeyi programme o nomin mbirnomon ni tan bandiraɓe yeɓoɓe Pindi TV ko ɗon yarata ɗo e commune mo Ranerou programme moɗo jogorɗo ɗo wadde le 13 le 14 le 15 décembre eɗen dardi ɗo goto e mabɓe moɓe cuuɓi moɓe kooli mo gandanɗa hoorema ene wawi haalande en kala ko gandanɗa hoorema ne heewa le 13 le 14 et le 15 mon nan ɗum inchallahu taala e Pindi TV. Assalamu aleykum. Maaleykum salam. Avant tout d'abord mbiɗa salmina jooɗiɗo ɓeɗon daɓe ɗo hannde ene gari tawtorede organisé noddal ngal min noddigal e dow inde association des jeunes unis pour le développement du département de Ranerou. Bon, avant tout d'abord ko wiide on tan ko 72 heures culturelles mo min ganni organisé le 13 et le 14 et le 15 décembre 2019 ko première édition. Donc e nder 72 heures culturelles oɗon baɗoɗo jeune uji département Ranerou cuuɓi commune e nder commune o mbo waɗe ɗo organisé mbiɗen gandi ene wadde activité ji kewɗi. De ce fait nak min mbaɗi appui sur des volets ene waɗi volet goto mo ganduɗa ko volet social, ene waɗi volet goɗɗo ko éducatif, ene waɗi volet mo ganduɗa ko volet culturel. Ko ɗiɗo volet ji tati min ganni hikka wadde développé. Holko hokki mon hakkille addande formude oɗo groupe walla oɗo association e hol gonɗo caggal mum? Eyyi ɗum noon no association oɗo waɗete no idée organisation oɗon no addateno wonto ummori. Certes hande ko min o waɗi présidé affaire o je suis accompagné par d'autres jeunes comme Samba Sara, Dieynaba e Ajudaire association mo ganduɗa nanɗo e Ranerou konko omo daari ha aɓe darani développement o ko ɓen mais min hunde nde tawimi ko Dakar ko MC Tala mo ganduɗa kanko woni rappeur kanko waɗi représenté département de Ranerou e banggal rap ko kanko noddimi kanko waɗi initié affaire o sari ɗum e yimɓe he o wi il faut ko daroɗen enen jeune uji mbaɗen ɗo organisé hunde mawde pourquoi pas en mbatta ko woni 72 heures culturelles gandanɗa département Ranerou o foof arat ɗo yimɓeɓe gurtina won gueɗe liens ji ɗi approche o ɓeydo yimɓeɓe mbawa feccude miijoji. Min nani oɗo programme mo noddi ɗon hay goto heddaki Ranerou foof inchallah ne felliti yadude e mon e programme o holko hokki mon fit wadde ɗum? Bon, hokki min fit wadde ɗum surtout ko relation ji. Sa yi par exemple won téléji ene gari télé baɗon Pindi TV mo ganduɗa hande ko télé ene mawninowo communauté Halpulaar ko télé mo gandanɗa baɗɗo fayida Pindi TV donc mbiɗen jettaɓe mbiɗen jarnaɓe hande on gari ɗo waddude amen ko wayni et puis c'est la première fois ko onon meɗi ɗum ɗo wadde kadi min miiji ko ligguey o juuta taw ganduɗa kala programme mo min jogui min noddat Pindi TV. Donc so yi min cuusi ɗum wadde tan ko caggal Allah e nelaɗo mais kadi ko caggal mon ko caggal kadi waɓeno hokki ɗum promotion par exemple ko waɓe kadi no Kouthia en ɓen kadi ko yimɓe mawɓe mo ganduɗa wonɓe Sénégal kokki ɗum buzz mais kadi Amadou mo ganduɗa jeeya koye Pindi TV kankone o waɗi hen golle jodɗe kanko kadi ɓeydi susnude min yettade télé ɗe ha ko wayni en ara ɗo. Donc mbiɗen jarno on onon foof mbiɗen jarna kadi mbaɗon Amadou mo ganduɗa comédien gandaɗo ɗo au niveau national mo yimɓe fof mbaɗat suivre. Mi yi Ranerou onon gummini programme o ɓe noti mon on noddi 4 heures mais haade 4 heures et demi taw yimɓe foof jalti cukalel mawɗo debbo e gorko min ji kadi association mo gandanɗa hoorema rewɓe foof noon caggal mon ko saabi ɗum? Wallahi saabi ɗum tan ko pellital sukaɓe renanaɓe ko sukaɓe gandanɗa koɓe daariɓe aɓe pelliti te kala ko waɗate ko femte e développement commune o walla département Ranerou toujours aɓe daari ñanden tan mbiɗo torto ɗon misal goto hôpital o ene waɗanno organisé ɗum ɗo ko settital goto mais yummiraɓe nayeɓe sukaɓe foof jalti pitta hôpital ha aduna fof welti ɗum tagui ɓe gaari ko wayni hennam
wadde assister pour wallude koye mabɓe dacte wona minen tan ko minen fof donc ko département o fof min kadi ko wayno groupe aji WhatsApp pour département fof wawa jokkodirde min gona au même niveau d' information. min jiɗno andude programme o holɓen goni parrain ji ɗi. bon parrain ji ɗi e ngol mbiɗen mbaɗi ɓe multiplier kala cadre walla neɗɗo mo ganduɗa ko notable uji wonɓe ɗo e commune o e département o min mbaɗi ɓe touché ko wayno par exemple Amadou Dawa Diallo nanɗo ko parrain ko leader politique président conseil départemental Aliou Sow kanko ne o bonay parrain je Ousmane Ba ko ancien député ko impôt domaine woni hannde kanko ne ko parrain ko wayno Marel Abou Baydi ko wayno Maymouna Bathily ko wayno Kumbongel ɓe fof ko parrain ji e woɓɓe ɓe ganduɗa ko wayno Abdoulaye Sali Sall ko parrain docteur Ba o borom pharmacie Bouliba ɓen fof ko parrain je jeeya. min nani programme ono ko waɗate hen koni heewi mon mbaɗa hen cosaan jalti noon kollon pulagu holto pulagu darino hanki e hannde amin jiiɗi andude kadi raneru hanki e hannde holɗum woni changement o. voilà raneru hanki o e raneru hannde on ɗefi seetude seeɗa mais raneru hanki o ko raneru mo gandanɗa ko raneru pulagu pur et dur nden yimɓeɓe ɓurno wadde calquew e tradition mumen mais hannde yimɓeɓe bon avec la modernité yimɓeɓe ne ɗefi change ude seeɗa donc sa yi min mbaɗi choisir volet culturel oɗon ko pour yaltinde aadaji e cosaan ɗi ko pour ha sukaɓe ɓe ganda hanki mabɓe par ce que neɗɗo a fotani yaade aduna tawa anda hanki ma mbaɗa concentré tan eko woni yesso ɗum noon moƴƴani ɗum tagi sa andata paɗa tan so yiya ɓooyi a ruttoto to gumminoɗa ko ɗum tagi min jiɗi artide gueɗe mbaɗe noon. min nani programme o ma wat football ma wat gueɗe kewɗe hay min nani kadi oɗon joguiɗo addude comédien ji mawɗi wonɓe e nder leydi Sénégal mbeɗa yinno andude comédien ji holtoni ɓe gummoto e holon comédien invite ɗon e programme o. bon comédien mawɗo kam e ɗo henna momin joguɗo addude mo gandanɗa kam bon leydi ndi foof ene yeeɓamo on woni Amadou on noon woni koye Pindi TV on ɓuuri hen mawnude à part ça noon en waɗi comédien ji gonɗi ɗo e wuuro he ko ɓen min miiji kadi wadde e min miiji présente udeɓe hunde nde kamɓe ɓe gara ɓe mbaɗa hen participé kono mawɗo mo gandanɗa o kam ne waɗa reconnaître au niveau national ko Amadou Mbodj Pindi TV. kogol ma mbaynigo e Pindi TV. bon Pindi TV ko mbiyami ko tan ko télé mo gandanɗa ko kanko tan mbiyami woni ɗo docteur ko kanko daraniɗo haalpulareɓe te minen ko min haalpulareɓe te min mbaɗata œuvre tan pour voilà le développement voilà du pulagu donc Pindi TV mbiɗa juurnaɓe mbiɗa jarnoɓe mbiɗa wiyaɓe kadi vraiment ɓe jarama nde wonnoon min mbawa yobde Pindi TV. wadde on jarama bandiraɓe onon jiyani koye moon ko ɗo tan hewata e raneru le 13 le 14 le 15 décembre onon ɓe foof notoɗo e kuuɓal mon ji kala ko gandanɗa hoorema pulago ene dillina ɗum mon ji kala ko gandanɗa hoorema kala biyowo mbimi wimami wiyama Amadou Diallo koko arate programme tan ɗum ɗon joni jalnika ala ko heddi noon ko woni yeeso ko wadde bandiraɓe yeeso ko lawol inchallah mon ji ɗum e nder Pindi TV min calminima indima yettode ma min gaccuma calmodira yeeɓo Pindi TV. mi salmitima on bandiraɓe mbiɗa bismo wa Pindi TV ɗo e raneru mbiɗa bismo aussi mbiɗa salmina ɓe ganduɗa ndewe amen guila hanki ha hecci hanki eɓe daari à chaque instant eɓe coordonne hande ɓe jalti e keewal e cuusal e pellital aussi yawde amen e oɗo programme. holko addani mon susde wadde oɗo programme e holko dillini oɗo programme ko addi ɗum. donc oɗo programme somin cuusi wadde ɗum en tant que jeune hande Allah rokki min dañde won pinal ngal gandanɗa hoorema yonti minen aussi en tant que des sénégalais ko watte ailleurs ko pourquoi pas minen étant e zone mo gandanɗa hoorema ko purement culturel ko purement aussi pulagu donc minen aussi komin jogui ko komin gurno hanki hecci hanki ko min gartira ɗum ɗo pour miiraɓe am min ganduɗa mawni ɗo gandano ɗum mbawa finde ganda aussi ko kewno ɗo hanki e hecci hanki. oɗo programme o mbatton ko premiére édition e holko addani mon wadde ɗum oɗon jogui yakar son mbaɗi mon réussir walla oɗon jogui kon waɗɓe ɗum tan pour gandanɗa hoorema plaisir wuuro ngo. voilà bon emin jogui à 100% certitude ko somin mbaɗi ɗum inchallah so rewi no foti rewde ni ma waɗ réussir par ce que ko branloji ko yimɓe ɓe gandanɗa de bonne volonté ko ɓen mbaɗi min encadré comme en commençant par monsieur le maire monsieur le député amon ɗo Amadou Dawa Diallo ko responsable politique amon ɗo même Balla Gaye 2 ko fans mo gandanɗa hoorema en heewi doole ɗo e nder raneru ɓen fof en jeeya e parrain ji amen donc ɓen bisiki so mbaɗi hen doole mabɓe rek so Allah newni ma wano foti wade ni inchallah. konngol ma mbaynigo eɓe ndenduɗa programme o.
accord bon ko wona ɗum ko mbiɗa salmina mbiɗa bismo aussi Pindu TV e weltanade ɓe ganduɗa hoorema disponibilité mam bo mbaɗɗo enam guila kiki eɓe ñalli ɗo hande eɓe ndenda amen programme ko wona ɗum ko mbiɗa salmina jeune uji ɗi ganduɗa hoorema nottima ɗo ene pelliti aussi rendude amen programme o wona ɗum ko yidde rek siftinorde ganduɗa hoorema min ɗeɓino yejjidde ko waɗi nafoore no fewi woni wurtinde histoire taniraɓe men hono Boubou Yero Makam mo ganduɗa ko katante ko jambaro e nder leñol o haaɓe tubakoɓe ha maayi waɗi ɗo jallore nde ganduɗa hoorema ne foti haalede ene wonde Amadou Sampolel ganduɗa histoire mum dawi ko Madina Amadou Sampolel ganduɗa yimɓe fof ne gandi ma waɗe animé e Alsane Yabo ganduɗa ko jinnaɗo men ganduɗo ɗum ɗon so haalama mbi sikki ma won nafoore nde ganduɗa hoorema enen jeune uji histoire uji ɗin jotano andude ma en gandu ɗum so Allah jeeɓi ko wona ɗum ko en tant que enen wonɓe nder commune Ranerou so Allah jeeɓi ko enen keɓoto hoɓɓeɓe puisque ko première édition kadi ko hunde nde ganduɗa hoorema c'est départemental et régional en même temps par ce que yimɓe ma gummo partout ma garɗo enam ko enen jaɓɓoto hayde enen jaɓɓoto noon en joggoto esprit de dépassement jaajen beelen mbasen jogade hay probléme goto so neɗɗo jippima e men jalta suudu ma goppa o naata par ce que enen ken haalpulaar en eɗen gandi teddugal eɗen gandi yaajede en ganda ɓittodirede hayde o hootat noon en jaajat muñen mbasen jaggude hay probléme goto ko wonno hanki e hiccanki jejjiten aussi parrain ji ɗi ko yimɓe ɓe ganduɗa hoorema ko responsable uji te kala parrain ma ar notto so nottima aussi kala ko kolluɗenɓe ko ɗum ɓe nanggata sen kolliɓe respect maɓe nanggani en chaque année sen kolliɓe aussi bondanede ma addu découragement ɗum so yawti jeune uji Ranerou foof yimɓe ne gandi ko yimɓe jamboreɓe ko yimɓe tinniɓe ko yimɓe dariɓe donc enen gacce ngala moon min jetti on min jarnima on te mbiɗen ñaagui Allah aussi yo Allah waat affaire o rewa e jaam gasa e jaam on jarama a salminama a juurama bisimilla ma mi salmitima mi salmini on fof bandiraɓe jooɗiɓe ɗo tawtoraɓe yewtere nde en plus e wa Pindu TV mi salmini on onon fof min ko Dieynaba Diallo koye membre d' organisation jeeyami Dieynaba Diallo koye membre d' organisation jeeyeɗa amin jiɗno andude an e sehilaɓe ma rewɓe walla e wanniraɓe ma rewɓe holɗum woni anniye moon e programme eyyi min e wanniraɓam rewɓe wonɓe association heɓe fandare amen e programme he tan ko fandare yimɓeɓe foof fandare amen ko wadde programme o ha feewa no ɗum foti wonirde ni min jaltin hen ko min poti yaltinde ko manam pinal amen e gonka amen hanki ha e hande ko ɗum woni fandare amen hen inchallah cosaan o holno pelliɗo ɗum wadde en tant que rewɓe fulɓe cosaan o no min pellitir ɗum wadde en tant que rewɓe fulɓe ko gonka min fulɓe kadi koye lieu fulɓe min goni mais min mbaɗat ko français wiyata ko diversité culturelle manam ethnie ji guurɗi e Sénégal ɗi foof ma min mbaɗ hen représenté cosaan mabɓe kono kadi min ɓurata basade koye cosaan fulɓe o min ji programme o onon gadi ɗo worɓe ɓe ko yidde moon walla ko yidde wuuro moon walla holko saabi ɗum eyyi ko yidde wuuro amen e pellital amen kadi e jarande amen foof e nder wuuro ngo minen sukaɓe rewɓe amin ji kadi ko wona ɗum ko kamɓe foof ɓe daranima on noddi ɓe notima programme o foof ma lelne no foti lernede ni wadde konngol ma mbayni e nder Pindu TV konngol am mbaynigo e nder Pindu TV tan ko mbiɗa yettaɓe kamɓe nottiɓe ɗo ɓe foof e kadi mbiɗa yetta Pindu TV machallah min beltima sibu koɓe mbaɗani min ɗo ko mbiɗa wawi wiide min meeɗa ɗum dañde télé arde ha ɗo pour programme publicité mum e consort min meeɗa ɗum dañde amin jetta on tan min jarno onon foof wadde c'est la première fois télé ari ɗo e commune mo Ranerou c'est la première fois pour ko fate programme bayɗni c'est la première fois ok merci beaucoup